ay wana min wadi wana an wadi fo wadi gito wala ko Allah wi kun fa yakun ko wi fo wala ko nayino ko wopataama wopata kam wopata hay ko hay so tawi o araano ko ho wada kami nande kolce bamde biimi oppumi nani ko nan nanti bonni wuro ngo ko nan nanti bonni aduno fof min den nan mi kaw ko neddo ne haala yoto ene laaba sinno ko bi a fawta dum kiis ko be ne kaala den en biya ko ngol mawde jengal kono walta sami haali mamara biyaade wilami kono rewtan kalko tongu tesi ma arta teppere joomu alhamdulillahi rabbil alamin cerdo wi alhamdulillahi rabbil alamin deftere wi musa deftere wi musa o wi o jokkiri dum en dam to bamum jom suudu makko o wi o jokkiri dum en dam to bamum jom suudu makko gongani na babam sankotonde tawmo woni suka kon hande mi mawni hande mi timmi darne na babam derno de hanki mar foti waw darade dum hande kono onon ngitti don fof mbaddon dum e juude babam aliou ko woni gumbo daro woni wa sese ko woni ko woni mi yara wadi yara fikiru Allah kam yara woni mi yara ana be jidi na mi yara wallahi mi yara fikiru mi tokkiri ko woni sese ko woni an mi tokkiri ko paro dole lelio takiti munene nene yehi opi mana somaiteke ile katiku koko wan matete na bule chuka ko aduna